hunde fof ko sababuji yahata nden noon min oɗo jeɗɗo mbeɗa barkinorade e barke alaji Cheikh Djibril Ba o addi ɗon cukalel ngel ngel wonno kadi zaman Allah hoddiri deeƴani hooti o wiimi woppa ɗum tan deeƴ ɓaade jaɓani deeƴ ga jaɓani deeƴ to moppa ɗum deeƴa e galle o itti oɗo totti ɗum Cheikh Hammadou Mamoudou o waɗi kadi no foti wadde o aƴi oɗo ko mingel mum baaligel mum dendigel mum ina hooli ɗum itti ɓingel mum totti ɗum kadi jeeya ko ala Cheikh Djibril Ba ɗum ko yedde wonano yedde watta ɗum so nawi gotol fewani ruttotako est ce que yinnode dañde barke e duɗal alaji Cheikh Djibril Ba Allah rokke ɗum yo Allah rokkum fandin Seydi Ba e Cheikh Hammadou o wii kayde gueleñal cuuɗe ngel arata e galle mum gadɗa ngel jungo mum o feera yiide cuuɗe nde ko metti ɗum Allah Cheikh num ka wimno wi feera yiide cuuɗe ngel ko metti ɗum e galle feera ɗon fi cukali feela yaade artani feera wadde ko fewani feera ɗum nel sali hay atta e mum e ngel jogui o wi ene ngel yetti ene ngel dooni no alaji Cheikh Djibril Ba dooniri ɗum ni hengel ɓumni ɓerde mum o wi ko ngel dañi ko yo Allah waɗi hen barke yo Allah rokku ngel naftarade ko tañum en dañno ko yo Allah sii barke o e makka tawaɗo wuuri a tawa ñaama hen a beltoɗa barke alqouranul karim o wi waktu julde so yonti guel ñande gattaɗo cuuɗe ngel e arani ɗo ƴewtade ni e so waktu fandino julde temɗa portable mum waɗa kuluk ƴeewa taw junguel weefi ngel no waɗi ni taw toon biyeji mawɗi oyi ɗum fewnirta joldi mum ɗum fewnirta joldi woro mumen Seydi Ba yo Allah juutnu balle e feera ɗon ar ƴewtiɗa cuuɗel ngel beele ngel ñaama walla ngel yara walla ngel tuni walla ngel lelo walla ngel ɗano e feera ɗum waɗ wi ene yettirma ɗum Allah rokkima noon oɗo ñalam cuuɗel ngel arti e ɗemgal khalifa eko ngannayinɗa ɗo Allah rokkima ɗum yo Allah rokkum fandinde o cuuɗel ngel o ñaganel ngel yo Allah waɗo ngel barke o ñaganel ngel no du'o narani saba kañum ko mawnum jangin ɗum den ɗum ɓi kawmu ɓi bamu alaji Cheikh Dari Ba kanko bamu itti ɗum totti ɗum ndar o nani ɗum duɗal te wona ɗum nawno ɗum alors ɗum wonde mum ha arti ɗum woro fiila e konngol khalifa yeeso khalifa fiila o waɗa mbiyeten ko alpha o fiila wonde o dañi ijaz alquran jeese men wonno Cheikh Djibril Ba duyi Cheikh Namou duyi Cheikh Day duyi Alpha Ousmane Cheikh duyi Cheikh Misbawdi duyi Cheikh Dadda duyi Allah jaabi o ummi ɗon Cheikh Djibril Ba ɗum ya footo e yamiro e khalifa e yamiro e jikinami o tawi ɗo alaji Alpha Ousmane Cheikh ɓe gondi gondigal moƴƴa laddel way muusi way metto almuɗo footo goni ɗo ene gandi noɓe gonirno toon heɓe gandi o wi kala ɗo fonno darade Alpha Ousmane Cheikh dara ni ɗum ɗo fof jogani ɗum waɗi ɗum sehli waɗi ɗum ɓet waɗi ɗum mingel kala ko Alpha Ousmane Cheikh jogui kay jogani ɗum kay wennanat ɗum kay ɓoosat ɗum kay soodat ɗum kamɓe ñamdat kamɓe jardat kala ko jeehi ɗum Alpha Ousmane Cheikh ñawdat ɗum ha Allah rokki ɗum o gasni toon chara'iya e jonngo Cheikh Aliou Cham e jonngo Alpha Ousmane Cheikh o fiila toon kadi ko mbiyeten ko mo timma ɗum Alpha o waɗi on kaal goɗɗo o arti ɗo de artuno Cheikh Djibril Ba wi ɗum man udditama duɗal jangina alquran o nawi ɗum Thiès to Cheikh Mouhamadou Ahmad Aissa o woni jatigi mum o joɗɗin ɗum o wonde mum o totti ɗum daaro o joguima no foti o jogirade e konngol khalifa est ce que Cheikh Djibril Ba nda wawi jokku en ɗam est ce que Ba yo Allah junnu balle kanko wawi jokku en ɗam o itti cuuɗe ngel jooɗi Alpha Ousmane Cheikh totti ɗum Cheikh Mamoudou wi ɗum ya Thiès gonda e Cheikh Mamoudou ƴettuma waɗma e daare gondon janginana e daaro wallahi o yawdirani Cheikh Mamoudou Cheikh Mamoudou woni jatigi mum ha Allah hoddiri ari zaman Cheikh itta almuɓe neldo ɗum itta almuɓe neldo ɗum itta almuɓe neldo ɗum ha daaro ɓitti mbo heewi mbo yaaji Cheikh Mamoudou dañi jangguinoɗo o wi Cheikh Mamoudou wallanam Hammadou waɗ daara o yaltini waɗi daara o jogui on daara woni daara ala Cheikh Djibril Ba ɗon ngel cukalel yalti dañi fonnama o wi doni cuulel ngel Zeyna du'ani ɗum kon
ko Cheikh Djibril Ba duwini ɗum ko Cheikh Ali Chan duwino ko mawni mum duwino ko duwinimo cukalel ngel yo Allah waɗo mo barke o duƴima e ɗemgal khalifa cukalel ngel ɗemgal ngal yo Allah waɗi hen barke o wi jongu ngo yo Allah waɗi hen barke wi kosngal ngal yo Allah waɗi hen barke eɗen ñagono khalifa yo Allah juunu balɗe ɗo tan mbawɗum yettade hande tewɓe tewanɓe tewanaɓe eɗen kuccodiri e jimmeji gueece meɗen eɗen jeeɗidira ɓaleeri guete men eɗen jeeɗodira daneri ɓerɗe meɗen kolodira jikkuji meɗen assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuh salminado dine l'islam ummarade khalifatullah alhaji Cheikh Djibril Ba o salmini dental ngal fof o wiɓe bisimilla mabɓe kadi o wi kadi marhaban o wi bismiɓe o wiɓe mba en calmodiri en juurodiri en mbaɗodiri ziyare en ñaguima Allah jomiraɗo subhanahu wa taala yo Allah jawani men moƴƴere barka Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam hade men naat golle noon Alhaji Cheikh Moussa Ousmane Ndomba Ba Alhaji Cheikh Moussa Ousmane Saliou Paate Njooro Malick Bayel Yero Boubou Moussa Diadio Paate Demanaga Bacam Boɗwal Bun Makam Yabadede helle buutere manga buutere jilek Demanawa Demba Doga Boɗel Bun Makam Yabadede an Khalifa den adon o weltanimama adon o yi golle ɗe peewi ɗi juɓɓi ɗi jooɗi Allah jaɓanima golle ɗe barka Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yo Allah jaɓan men golle ko jiɗɗa e moƴƴere yo Allah waɗanma ɗum ko liggotoɗa ko yo Allah jaɓanma ɗum ko yeɓate ma ko yo fandu ko golliɗa ko yo Allah jaɓanma ɗum joguiɗa e rafiji yo Allah sellin joguiɗa e haajuji yo Allah humtu joguiɗa e sohloji yo Allah moƴƴin joguiɗa e golle yo Allah timmin joguiɗa e anne yo Allah wat ko joguiɗa e gurdam yo Allah juhnu balɗe an e ɓesgu ma yimɓe ma e wondiɓe ma assalamu aleykum en calmini en juurima Darou Salam tareji mafre décolle département Podor de la région de Pulo min calminimon min juuri min mbaɗimo ziyara min mbi assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuh en calmodiri en mbaydiri ya cheikhi ya wasilati ya fadilati ya khalifati khalifatul am zairinak molli zairinak hatta zairinak gubar zairinak sargatel sahal gebel kullu zir kullu am bi kulli amina bil khair zairina kullu am zairina kullu sahar zairina kullu semaine zairina kullu yawm zairina kullu sa'a zairina kullu daqiqa kan wel ceernam men ceernam fofe cheikhna cheikh yal kamli sayyidil cheikh ala cheikh Djibril Ba joom annore pandine gandal ka jalal dine joom jamaji jalalu dine joom jumaji tiraji dine joom qur'ana kamalu dine masulna farilla daraniɗo dine amadou darnoɗo dine amadou ka cheikhu nolma majjudi kan pour kullu ɗariqi nourani ba hibbu rasul ala cheikh Djibril Ba joom iman joom liman joom ihsan joom tawhid moƴƴo karatir juuɗo kollal jiɗɗo Muhammadu Rasulullah jaatiga ali bayti rasul gueɗe Allah darneɗo leñol deɗo l'islam gaynaka en ɗam birdene sabbi yon l'islam labbama gonɗo ceeɗo men min temira ko moƴƴo men ko lewru gommo humpita ko lewru gommo hollono ko lewru gommo andina ko lewru gommo haalana ene jooɗo yo annabi heɓnani makko hoddiraɗa ni makko ha joyi ari Madina Sare Amar leelaji Muhammad juuri rasulullah e wondiɓe rasul o yahdiɓe rasul e dawɗiji rasul e dawɗiji rasul on woni siddi gonɗo hono mo wat Ousmane ko omo nanɗoɗa jiɗgol Qur'ana Seydi Bade tawana jangga tampina en heddi Adama Muhammad aliyo moƴƴa hayre laatiɗo joom to Amadou Diambano fewi kettoɗo joom dewde jaɓɗi kanko isi koten hombo woni an woni Alhaji Cheikh Djibril Ba khalifa Alhaji Ali Seydi Moussa Baydi Dioro Malick Bayel Yero Boubou Moussa Diadio Paate Demanaga Bacam Boɗal Bun Makam Yabadede helle buutere manga buutere jilak Demba Nawa Demba Doga Boɗel Bun Makam Yabadede ko an Alhaji Cheikh Djibril Ba khalifa Alhaji Mamadou Fadi Mata Cowe Yero Jam Pire Bahma Bukar yene Samba Jeewa Samba Jabba Samba Guuɗa Samba yene Samba heddi asde Balla Wuro yene Jeewa Samba heddi Jayga Jam Leydi Jabba Samba heddi hayre law Guuɗa Samba heddi Lumbul Sumanar Wuro Eliman Duunde Samba Eliman Demba Eliman Jaaba Eliman Matel Eliman ko an Allah Cheikh Djibril Ba khalifa Alhaji Mamadou Fadi Mata Cowe Samba Hammed Samba Belal Sa Duunde de har moƴƴere Paate Demba Doga Bala Biji Modi Chaban Demanaga Bacam Boɗal Bun Makam Yabadede ko an esi kala beeɗo baabo mbiya yaay kam feera hore an woni wadde hombon an woni Alhaji Gala Kumba Kaba mbo Gala Jokko Hamma Dado Dem Pire Gueye Belal ɓe koni jungi e Dem Biji Samba Leere darodani an woni Alhaji Gala Kumba Gueddaɗo
jaade ɓooy yera ɓooy sam ɓooy ciilel ceerno samba en ɗiɗa ka an woni allahji gala kumba geddaɗo jaarɗe penda jeewo mengue jeewo hamadun jeewo mayram jeewo mooji rasulu mooji eggudu mooji an woni ceerno ceeduɗo gongol penade an woni ceerno ceedinowo yimɓe nafolowo jamma nafowo ñalama ceerno purɗol gurɗo uurɗo julɗo jonum deero mo gaddam kara sira udba zamanu imamu dine hibbu rasul ali rasul bayti ali rasul ɗoftiɓe kala jamma aldini jeyɗi lewru gammo jiiɗuɗa rasulullah jamma peeci hakkude peecol amar neɗɗo uurede arema e yi cuura e yi late koloƴe e yi goɓe e yi fof o sifa uurede e hettinani nandan makko uurede ko wayno combe beltuɗe walla kelle pinduɗe eno toɓa poussiére o itti uurede ndungu noon ɗesma nandude ha ɓooy gorko boɗeje keelelo neɗɗo daneje ɗelelo feƴƴitema an ummore banggue funnague o itti junngo ñaama ngo o pawe hoore he wiiɓe an beela hettini kam mbiɗa mi hettini jimme o e so mboni kay wima min mouhammadou rasulullahi sallah sallam mbiɗa alhamdulillahi ladde nde fof sowtiɗ alhamdulillahi rabbil alamin o wima noon ko jomiraɗo subhanahu wa taala nelime ma nelduma neldal allah moƴƴere jaam jamma ñalama itti junngo ñaama ngo pawe hoore he wi mbiyatako junngo wona junnga ko dongal allah o wi itti junngo nana ngo faɓe ɓernde he wima ɗum ɗo mbiyata ko junngo wona junngo ko leetere mo allah neddi e ɓernde ma o wima ko wone aduna ko fawe hoore ma ko wone aduna moƴƴere fof siko rendinama ko dagui ko yooɗi ko nafata ko moƴƴi ko feewi so waɗama humbo goto sa fawe hoore ma hoyɓe wonana makko noon yimɓe umminta makka dana yon ko noon hoyɓirta hoore ma de hoore ma nattani ɓuuri noon o wi ko fawe ɓernde ma ko allah yahni ɓernde ma ha fote aduna o fof monde ance duniye kamilin aduna ɓe yab rewuji ɗi fof ɓernde ma yaaji ha foti noon e banggue moƴƴere kala ko waɗɗa moƴƴere wonde aduna lowama ɓernde ma ne heeƴe hen saabu sa yi neɗɗo moƴƴe wuuri moƴƴe maayi moƴƴe yiɗɗi ɗum moƴƴe ɓe jiɗa ɗum baɗɗo makko feewi waɗanima ko feewi ana enen fof nawanɗo men mbaalu walla gorba nduka mbaɗa probléme aji ñamanɗomo 4 millions e seeloji sappo e jeetati e wiyani ɗum haydara yaay mum maayi mbaɗɗa amen oto min nayi sakuji sukara tawɗoɓe ɓeɗo nayyi min nayi sakuji sukara e warga maaro e diwlin sappo e ɗiɗi ujunere min dohni oto ha damal galle mum min totti ɗum ɗon totta on ɗon ari wurano wonde ɓiyum mbaɗɗa million mbiɗa yo suddi ɗon ñamanɗom 4 millions sappo e jeetati guelowo ara ma kersana ɗum totta ɗum million ngaji yo naw wuuro mum an tan wawi ɗum noon ko ɓernde nde ko fawe ɗum wona golle neɗɗo koko allah ko fawno ɗo ko aduna o secrétaire heƴani e ɓernde ma kala ko fewani noon ko fewani wiide ɗum no nahna ɓernde ma wi way kono ittude terrasse mbiyaɗa rewna yilode mesalaɗɗa garoyol wurtotedino ñooteɗo way kono guitta terrasse mbiya han ndewna ɗo wiide no nahna ɓernde ma ko fewani ko allah sali ɗum jomiraɗo subhanahu wa taala alal ceerno cheikh jibril ba jahnoɗo makka ha joni e madina saare amadou leeladi mouhammad juri rasulullah wondiɓe rasul o yahdeɓe rasul o dawdiji rasul is dawdiji rasul on woni siddi gowɗo ɗuma ousmane on mo nanduɗa jiɗgol ɓurano seydi bade tawano jangga tampite heddi adama e mamadou aliyu moƴƴo haydara laateɗo lomta amadou jambaɗo fe kettoɗo joom dowle jambiɗo kakeɗo jaago joom mune kala ko andi amadou jambaɗo fadde fo dow kefeero soppi jokkito ɗum wadde heddata ndir kefeere gadde hamar yedda ko wadde kaybar aliyu ñalma ndenari kay pooli wadde kaybar uto hunede mettuno aliyu ñalma ndenari kay pooli nden wadden ene wadde baɗo hittuno on ñalga heewi maygol aliyu ñalma tan foti arnoɓe wadde hamar wonde noon kaybar ko wuro wanga miir wurgal këpp waɗi bafan ñande 4 worɓe haarɓe selluɓe nandirɓe puusata dañi andewi ñeenti fukki goori yu suuru weɗi am kattan boono puus lenande bellumi dafo an woni ala cheikh jibril ba ñande en noonde ali aba ɗalib yaɓɓodiri e damal kono wonno mawɗo woni ngo biyeteɗo kuya ibnul attab isi marhab woni kaɓateɗo ɗi yaɓɓade ali aba ɗalib yaɓɓani bafal ngal wi allahuma zilalina fi hadi saat min hayri barsik ma anzalta ala awliya hasal bihi
yekkitiri baafal ngal ko junngo ñaama ngo woto hoɓiigo goo tegoy to naati yaɓɓandire marhab piijaase hakkunde hoore allah ɗo hoore junngo nano junngo e kosngal nanal yaati ɗum yahto ɗum yahdi ɓage ɗon gañi muddo hunoy muusiino mettiino e si noon saɗa fooɗondire teere darni ɗon terrasse ma an fandini kono wolde badre hittuno on ñalgo heewi maygol ñalimo tan aliyu ñamno tan foti arɗoɗo wolde ahmad wolde badre waɗi ko aljuma sappoje ɗiɗi lewru koor kali abaɗa lewni yahata duuɓi nogas won wiɓe fawi nayyi kono kam o dañi nogas ɗum woni haare mum idaniri o waɗi ko capantati e goo keefeere bisu hare badar aljumala won fukki fan ak juróom ñaar ci weeru koor ali yaba ɗaali ñaar fukki allah amoon muy xeexam bu jikka reyna fani waɗak benn yeeferi yowmu deyga badri yowmu jumaadi sebatas min sahar ramadan ali wuleydi aba ɗaali andu asrin sina dakwa deyga humo lowwol kittirtuwadal sinagil min kufar ɓellungallo badri les jours difficiles, comme Bautor musulman, c'est pas musulman dans la terre badri. C'est le vendredi les 17 mois de Ramadan. Ali fils Abada, il est âgé de 20 ans, même pour un bien bagarre. Tous les 40 personnes c'est pas musulman dans la terre badri. Allah Cheikh Jibril Ba. Adonne ñaago yalla juhnu balde wonda cellal ɓandu hakkille yo Allah fewnu ɓesgo eɗen ñaago Allah Cheikh Jibril Ba jomiraɗo subhanahu wa taala mbeɗen min ñaagama barka Qur'anil Karim barka temedere e sappo nayi simmore barka capanɗe jeegom hijib yo Allah juhnu balɗe ma juhnu balɗe ma wonda cellal ɓandu hakkille Allah fewno ɓesgo mbeɗe min ñaago barka Mouhamadou Rasulullah barka ujunnaji jeegom temedde jeegom capanɗe jeegom e jeegom aya yo Allah juhnu balɗe ma sellina ɓandu ɗum waɗa cellal ɓandu hakkille Allah fewno ɓesgo eɗen ñaago barke capanɗe jeeɗiɗi ujunere e temedde nayyi e capanɗe joyyi helmere Qur'an yo Allah juhnu balɗe ma wonda cellal ɓandu hakkille mbay ɗi Cheikh Sumbum Sow weeci ndigal kamti mom dar sogillaji emo wax eɗen ñaago an Misbah Din yo Allah juhnu balɗe ma an mawna en an alhaji Alpha Ousmane Cheikh na Dahi Ahmed Fadal bun Mamin oustas Dadda wuro ngo fof yo Allah juhnu balɗe ɗe Allah jaɓara mon golle ɗe e hallaji Hammadou Yamba arani yo Allah juhnu balɗe mon wonda cellal ɓandu hakkille Mouhamadou Moustapha ñu ngi lay nuy ñu ngi lay ziar ñu ngi lay wax zahirin ñu ngi lay zahirin kullu sir كل عام كل سهر كل عام السلام عليكم مرحبا سهلا وأهلا إن الجم ين بال جم ين دان جم ين جي جم الله ولا كله له جم ولا بس بوجه برك ولا فبوجه كسل الله هذا من رفيج بون إن دم بلو باسل أو كمن شلال بالله إلى دومي بال جود بطل موج غورنا بدم برك الله نقول سيرة ينديون يلا دفن من موجر هم تل من هاجوج جمال من قلده جود بال الشيخ جبريل با يلا يا بوي wonda cellal ɓandu hakkille yallah jaɓanmo golle ɗe alhaji Moussa yallah jaɓanmo golle ɗe yallah jaɓanmo golle ɗe hakkude ma e mawna en hakkude ma e wuuro moon baɗiɓe ma rewɓe hoddiɓe ma eskey golle ma jooɗi e andi ɗum e dentalle jasakumullahu hayr jërëjëf machallah jërëjëf Cheikh notre madame Misbah yàpp jërëjëf notre Cheikh Mouhamadoul Moustapha dafa am ñaari kaddu rek yiñ lay sànni ci jëmm ji doon wax di suñu doomu ndey di bàyyi faalu Cheikh Jibril bukku tax ñu ko wax Idi Ali Diaguène bàyyi faalu Cheikh Jibril def ñu doon nettali mu ne moom dafa ànd ak jëmm ji tëdd ji toog taalibe yi ñii di sikkër ñii di jàngal Quraan ñii di def lu ne mu ne sëriñ bi man xanaa dooma ñaano man may sikkër di ànd ak yow di sikkër wala di jàng mu ne sëriñ bi mu rek indil benn kopp ndox mu indi kopp ndox sëriñ bi def si lim ciy def moo yàlla ñoo xam lu mu fa def mu ne ko naanal mu naan mu ne ko ci loxo ci kaw bopp tal jógal taxaw wax lii muy wax nii dañ ko sol de ku ne nag magu diina yi li ñuy def amul yaa ngi nax sa bopp ku la neex na nga bañ a gëm kenn waaye ku ne li ñuy def amul yaa ngi nax sa bopp ku koy weddi da ngay jël rek photo Cheikh Jibril nga boole ko say photo maam dem luuma say photo maam dina lamb de li waral loolu yàlla moo leen may cër bi kon cër bi leen yàlla may yàlla na yàgg ak ñoom neɗɗo wiyata ɓeeɗo ko ɓe gollata ko ɗum ala walla woodaani mbiyata ka gumaani walla yiɗa kono woodaani hade ma anndude woodi walla woodaani a ƴettat foto jeyaaɓe Allah ɓe waaɓe no Cheikh Jibril mbadda ɗum foto taaniraaɓe ma nawa duggere ma fotoji taaniraaɓe ma fof ngartu
fotoñ mumen jara ko Allah hokkiɓe ngal teddugal yo Allah juutnu jërëjëf Idi Ala Diaguel Baye Fallou Cheikh Djibril mu ne barki dembu mis ba dafa ko dajak moom mu jóge murtade jeggira e khalifaɓe joni e khalifaɓe diine moƴƴuɓe wonɓe ɗo ɓe pop seeɗan fagal tan Cheikh Moussa Ousmane hakkunde makko e miñiraɓe makko Cheikh Moussa hakkunde makko e mawniraɓe makko Cheikh Moussa hakkunde makko e dendagal dayiraji pop o famdinani hay ñalawma goto jeeyaɗo Dar Salam hay so won liirel bo wiyama to ruttimo jomum ma Cheikh Moussa huɓɓoto mum tareji walla Dakar ara Dar Salam hay goto amen so rafama hay hen goto mabɓe so rafama ma woppo haajuji makko ara ƴeew ara salminde ɗum noon neɗɗo baaɗo noon ɗum noon neɗɗo baaɗo noon dañƴa mawniraɗo pegganɗomo ɗo kamɓe kay ɓe jagganmo juuɗe temedere seydi Ba ɓe jii golle maɓe hakkude ma e jiyaɗa Allah Cheikh Djibril Ba sinno ko foti wonno tan walla triché tan ala ɓe jahata tawi woɗɗoyta ɓe jii ñande fof ara ɓeydo yidde gorkajo gillima no ɓeydo gila noon Cheikh on ma Cheikh ha joni kamɓe ɓe janana gorkajo ɗo yiɗma yo Allah juutnu balɗe ma ana dendagal mawdiraɓe ma e dendagal bandiraɓe rewɓe fof calminama guilo ari hanki ɓe jooɗaki koɓe dariɓe tan koɓe barmeji ɓe goni ɓeɗe carwo yo Allah yommon moƴƴere ɓe mbawi ñagade tan yeeso gorkajo kala ko wawno wadde yo ɓeydan min du'a o Cheikh Moussa Ousmane cellal suturo daiman abadan yo ɓeydu kadi duwaw e bandiraɓe makko rewɓe miñiraɓe mum e mawniraɓe mum pop Allah reena mon suura mon Allah kadi ɓe mbaɗon ko ɓeyde duwaw kadi e dow mawniraɓe ɓe mbaɗa kadi duwaw e diwan Fouta o ha arte tareji kamɓe ɓe ɓeydo yidde tareji ɓeydo suus tareji naɓe an tagi min yidde tareji naɓe an Cheikh Moussa Ousmane an tagi min yidde mafre e fodde golle maɗe jiɗɗa Alaji Cheikh Djibril de fodde kadi golle Alaji Ousmane Dombo neɗɗo fof yiɗi nantane tokoro mum kono ñalawma hande ko ñalawma makko kañum jeeyi sabu ko ñalawma tokoro mum ne wawno dañde tokoro mo gandanɗa hoore ma ala ko liggi kono golle ɗe majjata ha abada oɗon jarlo oɗon jaafo dendagal dayiraɗo fof gaari o salmini arɗoɓe pop wawa rewde inde mabɓe fodde temps o heewani Allah jarama on jarama o wiya yettande Allah alhaji Cheikh Djibril Ba o wi Cheikh Djibril Ba so neɗɗo wi ina haala ko haalano ko ndena haalata haydara o wi Cheikh Djibril Ba ko moƴƴe aduna o moƴƴe l'islam kara siragal neɗɗagal beɓɗo labɗo reedu jaajɗo ballowo cafrowo koltinowo ñamminowo ɗum fof hawre Alaji Cheikh Djibril Ba o wi ƴeewe neɗɗo moƴƴo ɓurɗo moƴƴude kala ko haala e mum ma wonko heddi o wi Cheikh Djibril Ba daɗiri julɓe ɓe jikku rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam ko juulɗo ko moƴƴo ko muñƴo ko karasira ko labɗo reedu ko jurum der o wi ɗum noon kañum o jooɗi o wi o haalata ko kongi ɗiɗi ɓandu ndu softani o wi o yetti yiyaɓe Allah ɓe pop hawruɓe ɗo ɓe moƴƴuɓe ɗo e diwan o e seeremɓe ɓe moƴƴuɓe ɗo inniraɓe ñalawma Amadou Ceerno e Ceerno Harouna en e dendagal hilifaɓe wonɓe ɗo ɓe dow o fof e less o e funnague e hirnague ɓe fof kawri ɗo waɗi ɗum joom ziyare o ko moƴƴo ko juulɗo o yeehi kono o acci dono Alaji Cheikh Djibril Ba Alaji Moussa Ousmane Dombo yeehi kono acciɗo sehil mum guiɗo mum miñum Alaji Cheikh Djibril Ba e moƴƴo ka Ousmane babo mum e kaw mum ɓe peeɗi arde ɓe jippi ɗum heɓe gonde gorko goto
biyeteɗo Bilali Binta biyeteɗo Bilali Binta mi jippi ɗum ɗo ɓe jippi ɗum ɗo tawi ina wonde chef de arrondissement ɓe tawi eme wonde chef de arrondissement tanoɗo ɗo pettonoɗo ɗo on ari hoɗade ɗum on ne ari hoɗade ɗum hirsi ngari ina hirsi ngaari ina jiɗi jawdi ina juɗi jawdi ka baba amen jotti ha bamumen jotti wi onon noon onon noon on ndendata e o koɗugu de on ndendata yo koɗugu de mi waɗantama on koɗugu mi waɗantamon koɗugu bom dutal jippingal fof ñaama dutal jippingal fof ñaama mi waɗantama on koɗum mi waɗantamon ngun koɗum o wi geloɓo eɓe wonno wumre gaynaka o wi ngeloɓo wonno wumre gaynaka yo addoye yo addoye addaɓe woni mawɓe heɓe woni mawɓe hirsa ba hirsa teddinir ɗumen o teddinir ɗumen itta hen o itta hen nawa wuro nawa wuro diwan nawa diwan pop gondi hen ɓe gondi hen ma won lebbi kewɗi ma won lebbi kewɗi on ko moƴƴo on ko moƴƴo on ko muñ on ko muñƴo ina wawi dañ ñalawma ene wawi dañde oɗo ñalaw jetti Ousmane en jetti Ousmane en jetti Moussa en jetti Moussa Ousmane Alaji Cheikh Djibril Ba hunde fof ma Allah wonɗo rewni ma wonta Allah rewni golle ɗe eten gandi eɗen gandi kay e ndigal e yamirore bamum ko waɗanno ɗum ko waɗanno ɗum ko nimsa ala hen kanko moƴƴo kaw o moƴƴo emo jaɓi emo jaɓi Alaji Cheikh Djibril Ba ko jignaɗo mum emo jaɓi Alaji Cheikh Djibril Ba ko ceerno mum emo jaɓi kala ko cheikh haala num embe heddi hen ƴeew nimsa ala hen eskeyma te Cheikh Djibril Ba kala mo jagguno kala mo fayi jungo mum ngo ma yimɓeɓe jiima de tinma yimɓe jiɗma saabu moƴƴere makko ma yantema min dañi moƴƴere wotere o wiɓe dañi moƴƴere wotere nden weeɓani konde woni mi ara mi addoyma galle ma ñamden jarden mi tottuma kalis lewru ndu kañum e yimɓe tata aroɓe ɗon ɓe so lewru maayi goto maɓɓe fof ina dardo e cawantede ujunere nden domaɗo kayno woni wona domaɗo jal jalla ñaama kadi joɓeɗa kadi toƴƴɗa kadi oto yo nawtoru ɗum hay goto meeɗa ɗum yi wallahi si hay goto meeɗa ɗum wat en jetti Cheikh Misba en jetti ɓesgu Cheikh en jetti Ousmane Cheikh en jetti Oustaz Ahmad Dadda en jetti Cheikh Dayi noon Cheikh Djibril ina wawi dañde ko dañi ko sabaka tanum rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam Cheikh Dayi wol Cheikh Hadrami o wi hujju gonɗo o sirro ismo minen tan jeyma minen taniraɓe rasulullahi kono min tottima golle ɗe sirro ɗo e Darou Salam dagandu totta toon ismu ismo ko ismu sérifeɓe hakke mum yidde rasulullahi kala ɗo garɗa ma shérif tawma ɗon walla tawa ɗon shérif ɗum tan wuurdi jarjef tottude tan sonna ko ɗum wasan neɗɗo tawannode wayani ni o wi hamme bolol haali ɗum ko jofto wuro fof no jogui eko jofto ladde kadi ne jogui ɗum woni ndawuji ɗi so ɗum yawti o yon ballo ɗum du'ade eɗen mbawno wi wo yeegi men so cheikh yeehi yo leel njalla yo ɓooy howoni lomtotoɗo en gandi hay sen kaalaji eɗen gandi lomtiɓe ɗum kadi yaltaji ɗum ala ko jiggoyi wona gandal wona kara sigal kala ko yinno Allah yowi ɗum ɗum emo wuuri emo tiimi hen emo yiyano rendiɓe ɗe ɓeskuma gandal fof no ɗon ɓeskuma dañal fof no ɗon ɓeskuma needi fof no ɗon kamɓe noon ɓe jetti o ƴetta hunde o fawama yimɓe fof jiiruma ɗum teddinirma ɗum o ƴetti Cheikh Moustapha Dia gila ona pasana ɗum ina totta ɗum paas yo aro feeri wadde o wi Cheikh Moustapha o wi are mum Cheikh wi ɗum ngol naala may paas mi wontama tottu paas dootumal jox paas naala jox benn butel nag
jaha ɓuftoɗama nga dem sangoo ko jola e oto nga yéeg ci oto bi haade ma yettu Dakar balaa nga yegg Dakar ma haaju ma humti aaju bi dina faju wota soit yottawa soit yettuda mu ne nag boobaa fekk sax yegg ko Dakar o joli oto o jële mu yéeg ci oto bi ina yeyatno teere mu doon jaayi teere duuɓi jeego ay juróom benn at hay goto haaldaka kenn waxaale ko nden hen o yeewi keroog biñ ko joxee ci biir oto bi la jaayi kër gi ñu fay ko ci biir oto bi o jippi e mbodi mu wàcc ci oto bi mu yor xaalis bi loolu Cheikh Djibril Ba moo ko def min mamallaji moom ma si kaw moom si man ya Dakar mu ne demal Dakar mu ne man lu may def Dakar pour raɓɓit tan pour raɓɓit tan mbaɗiyami Dakar mbaɗiyami Dakar o wi yahat Dakar tan mbaɗiyami o wi mbaɗiyami Dakar o wi yahat Dakar tan mi yaha Dakar mi yahat Dakar pour o ɗum Cheikh Day arnaw Cheikh Day ar nawɗum Cheikh Day ari wino yaala jolani mi yaha wi ɗum jol jaha ala imi ala pass mi ala pass ujunaji ɗiɗo tokki o ƴetti ujunaji cotti ɗum ñaami ujunaji o ñaami ujunaji ɗiɗi mu Harun Umar ayam janngomon Harouna Barare mum Abou Kourou o wino yaha Abou Kourou Souleymane Sadio Souleymane Sadio o wi ɓim nawra o wi mu ne yóbbaale duma la yóbbaale luttoto Cheikh haal dellul ci Cheikh nga wax ak moom luttoto Cheikh haal dellul ci Cheikh nga wax mi rum suusa mu ne man sañuma dellu ci Cheikh o yetti si Cheikh wi mu ñëw ci Cheikh mu ne Mamal Langi demul Dakar de o wi addanam mu ne demal indil ma ko o addi mu indi ko o wi e hulla Allah mu ne ko ragalal yàlla mi andaɗo Allah heddi man de xaw ma sax fu yàlla féete Cheikh ragalal yàlla mu ne ko man Cheikh xaw ma fu yàlla féete sax ba koy ragal o wi mi yaa Dakar mu ne ko Mamadou Sy demal Dakar debbo goto ari benn jigéen ñëw nawan mu ne ko yóbbu o wi jolɗo mu ne yéegal sotti bi mu yéeg yimɓe ɓe départ jagguɓe waji chauffeur o mu war a départ mu jàpp ci chauffeur bi mu ne man lu tax may dem Dakar aw ma paas wi hoɗo tottu mu ne ana li ma la joxoon mu ne man lekk naa ko Cheikh kaldami Cheikh lay waxal de min dewdi jaar nañ fu bari mi yeehi nane hen keroog dem na tottimi mu dem ngari mi noddinoymi mu ñëw nodd tumi taw mi sot portable mi sonn mu ñëw fekk portable bi sonné mu xool portable bi taw mi hen ko fekk ci numéro privé moo ko doon woo tawi ko ministère fekk ministère moo koy woo étranger à Sénégal Sénégal ci suñu Sénégal on wiimi kooku mu ne ko kii mooy Mamadou kii mooy moom ma si mbimi ɗum waaw mu ne ko waaw wi nanga def mu ne na nga def alhamdulillah mu ne ko alhamdulilah o mus nga dem Mbacke mu ne ndax mus ngaa dem màkk man musum dem Mbacke mu ne ko man Mbàkke bee sax musu faa dem mu ne ha mu ne ah mu ne Mbacke sax mus mu ne ko wallaahi Mbàkke sax musu faa dem léegi nag mu ne léegi nag o wi léegi am defal sa visage defal say visage ak yëpp waxal sa nongi gubdu ak waxal ni nga tudd ak ni nga sant ak âge bi nga am yëpp mbim moo loolu mun ma mu ne loolu lan laa koy waxee pour lan mu ñëw léegi ñëwal Dakar mu ne léegi bàyyil wax ji te nga ñëw Dakar kaddu bi Cheikh waxoon ñëwal Dakar bi gars yi yonti boobu gee jot na Cheikh ñi yal Dakar Cheikh wax na ko timis wi mi nde yaa Dakar mu ne ko demal Dakar mbim ɗum mbaɗem mu ne lan laay def Dakar ngar me yaade mu dem ba ciy ñëw mu nekk demal ren da ngay dem ziyaara ji rasulullahi mi sikkitaaki mu ne werantewul ci loolu mi sikkannoon da doon foog bertan ɗum daf maa wersal ba pare Dakar heccaki demal Dakar barke dem demal Dakar tey kooku wersal na ma mi haala tan nunɗal makko day wax rek Cheikh Djibril Ba nu mu mel ci l'islam ak istijaab bi ko yàlla may haala mi ko liste mu ne istijaab bi ko yàlla may lay wax ani ko dañi ko li mu am nag yombul jaami Dakar mu dem Dakar ñu woo ko mi ɓuri raɓɓide ci gër gàtt jaami makko mu dem Makk mi pasani paasu jaami makko mu dem Makk mi heyɗani xiifut jaami makko mu dem Makk mi holani raflewut jaami gartu mu dem ñëwaat gongol ngol way beneen yoon bi ngal neɗɗo naddimi keneen woo ko ɓe ɓin gondi ya min kumtidi ñu ndogandoo raɓɓiɗe tan mu ne pour mu gàttal rek ñu ndogandoo bi ñu pare rek o wimi Mamadou Sy mu ne Mama Si ren nag dem la bëgg a yóbbu ma ren nag dama laa bëgg a yóbbuwaat Makk man dem naa ma mu ne man dem naa Makk bëgg la dem ma bëgguloo dem Makk mbi an xaalis bi mu ne xaalis bi man wersal naa ma ne wersal naa la ko bi mi ñaata mu ne ñaata min 4 millions ma ne 4 millions 600 ma ne ko ay boo ma ko jox ay boo ma ko joxoon o bàyyi booy bàyyil koon bu dee bëggoo dem ma ko yof boo bëggul dem Makk kay bàyyi rek nga toog du ma la jox xaalis ñoddu mu woote jooɗi min bayin cikkodir ñu mel ni ñoom ñaar dañoo xuloo rek min jaltumi mu génn ci bitti rek noddumi Cheikh Djibril mu woo Alaji Cheikh Djibril Cheikh Djibril metti way metti he Cheikh Djibril lu mu jafee jot wala intermédiaire amul intermédiaire mu woo direct rek kano wimi naam mu nekk ay wa naam wimi affaire o mu ne affaire bi sotti na o wimi ko woñ mu ne ko lan la mi Cheikh Djibril mu ne Cheikh Djibril mi dañi yaade ma am naa dem Makk surprise surprise ngandula he loo ci xam o yama mu ne demal Makk yama ka demal Makk ko fewano idane ko bu njëkk lu ci baaxul woon nga defaraat kadina yaay ma ba pare nga ajal sa yaay Seydi Ba mu duggaat tawi waaji on tikki mu fekk waa ji mer waaji on seyil musba waa ji xar kooku rek xaru Cheikh Misbah la tikki noon simmini tan mu ñëw rek mer caractère waaw loo décidé yow looy def fii looy décidé man
man jiitu naa la jidd mu ne man jiitu naa la jidd ndeysaan mu ne jidd mu ne jidd waaw yaa muus be de mu ne yaa muus waaw man ku ma tegtal moo muus ku ma tegtal moo muus Alaaji Cheikh Jibril Ba ummimi ɗo mu jóge foofu omi suba mu ne suba ɓiɗo nuges d'opération oto bi dina la yóbbu ba nga pare say mission yëpp ba ngay defar sa këyit nga ñëw nga dem mbaɗmi furintina mu def lépp jaaɓi makko mu dem màkk opini ujunnaji temedere mu bàyyi ko téeméer junni ci Ablaye Thiam Thiam o opini ujunnaji mu bàyyi ko téeméer junni galla këram o waɗe posam ujunnaji temedere mu def ci poosam téeméer junni min jeeyi waaye fépp fu ñu dem rek ko sooda lépp lu muy jënd jungam rewa loxom lay jaar sarowata ɓe moo koy jox lépp ɗum noon kon nag haalaka lu ñuy waxul kala ko kaali lépp lu mu wax ko hamme bollo haali li xam ne bu dul wax eko idi ali ak Idi Ali lu mu wax maɓe keddu dinañu desal ɓuri noon lu des loolu fodde ak cër Cheikh Jibril Alaaji Cheikh Jibril ni ko yàlla defal ellay jikku nelaɗo comme dafa mel ni jikku rasulullahi hay lomtir nelaɗo mu ne moom ma wutu rasulullahi allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim jërëjëf e khalifa ɓe joni e khalifaɓe diine moƴƴuɓe wonɓe ɗo ɓe pop seedan fagal tan seeɗan fagal tan Cheikh Moussa Cheikh Moussa Ousmane hakkude e miñiraɓe hakkunde makko e miñiraɓe makko Cheikh Moussa Cheikh Moussa hakkude makko e hakkunde makko e mawdiraɓe makko Cheikh Moussa Cheikh Moussa hakkude makko e dennagal hakkunde makko e dendagal dayiraji pop o famɗinani ñalawma o famɗinani hay ñalawma goto jeeyaɗo Dar Salam hay so liiri maayi hay so won liirel bo wiyama to ruttimo jomum ma Cheikh Moussa aro ma Cheikh Moussa huɓɓoto mum tareji walla Dakar ara Dar Salam hay goto amen so rafama hay hen goto mabɓe so rafama ma woppu haaju ma woppu haajuji makko ara ƴeew salminde ara salminde ɗum ɗum noon neɗɗo mbaɗo noon ɗum noon neɗɗo mbaɗo noon mbaɗo dañɗa mawnaɗo dañƴa mawniraɗo pegganɗomo ɗo min jaggata hen kamɓe kay ɓe jagganmo juuɗe temedere Seydi Ba kadi min jii golle makko ɓe jii golle maɓe hakkude ma e jiyaɗa Allah o Cheikh Jibril Ba siko foti wonno sinno ko foti wonno tan tricherie walla triché tan ala ɓe jahata tawi woɗɗoyta min jii tan ko ñande ɓe jii ñande foof aɗa ɓeydo yidde gorkajo gilli ma no ɓeydo gila noon Cheikh sihnu gila noon Cheikh on ma Cheikh ha joyi min janana kamɓe ɓe janana gorkajo ni ɗum gorkajo ɗo yidma yo Allah junnu balɗe ma ana dendagal mawdiraɓe ma dendagal wandiraɓe e dendagal bandiraɓe rewɓe rewɓe kadi fof rewɓe foof calminama gila ngarmi hanki guilo ari hanki ɓe jooɗaki ɓe jooɗaki koɓe dariɓe tan ko barmi tan ɓe goni koɓe barmeji ɓe goni ɓeɗe carwo noon yo Allah yoɓde yo Allah yommon moƴƴere min mbawi ñagade tan ɓe mbawi ñagade tan yeeso gorkajo kala ko wawno kala ko wawno wadde yo ɓeydan yo ɓeydan min du'a o Cheikh Moussa Ousmane cellal suturo daiman abadan yo ɓeydu duwaw kadi e bandiraɓe yo ɓeydu kadi duwaw e bandiraɓe makko rewɓe miñiraɓe mum e mawniraɓe mum pop Allah reena mon suura mon yo ɓeydu kadi duwaw e mawniraɓe Allah kadi ɓe mbaɗon ko ɓeyde duwaw kadi e dow mawniraɓe ɓe o waɗi duwaw kadi e diwan mbaɗa kadi duwaw e diwan Fouta o ha arte tareji ɓeydo suusde kamɓe ɓe ɓeydo yidde tareji ɓeydo suus tareji naaɓe kanko tagi min yidde an tagi min yidde tareji naaɓe an Cheikh Moussa Ousmane min yidde mafde an tagi min yidde mafre fodde haale e fodde golle maɗe jiɗɗa Alaaji Cheikh Jibril de fodde kadi golle Alaaji Ousmane fodde kadi golle Alaaji Ousmane Ndombo neɗɗo fof no yiɗi nantine tokoro mum ñalawma hande kono ñalawma hande ko ñalawma makko kañum jeeyi sabu ko ñalawma tokoro mum sabu mbeɗa wawi dañde tokoro mo ene wawno dañde tokoro mo gandanɗa hoore ma ala ko liggi ala ko likki kono golle ɗe kono golle ɗe majjata ha abada ɗum noon oɗon jallo oɗon jarlo oɗon jaafo dendagal dayraji dendagal dayraɗo fof gaari salminiɓe o salmini arɗoɓe pop wawa rewde ille mabɓe wawa rewde inde mabɓe fodde taw o heewani fodde temps o heewani ɗum noon Allah jarama Allah jarama on jarama assalamu aleykum on bandiraɓe on calminama on juurama on beltanama en beltanima ceerno men Cheikh Djibril Ba en beltanima ceernaɓe men Dekole fof e tundu nduɗo fof ko arɓe ɓe département Podor noon région de Selwi département Podor fof ko ari ɗo beltanama calminama juurama en jetti Dekole naɓe fof haɗa kaaɗi en beltanima ɗumen e notago ɓe noti men go en jetti mafre e kuuɓal sababude mawniraɓe men wonɓe toon ɓe dokki men gueɗal yo waɗe ɗo ɓe jaɓani men ɓe gari ɓe goppi galleji mabɓe balɗe ɗiɗi tati eɓe balla men heɓɓade ceernajo nden fodde so neɗɗo yiyanide ala ko yiyata saabu koye ɓurɓe famɗude duuɓi hen jeeyami
kono kamɓe fof ɓeni ɗo eɓe mballami e haajuji walludemi teddinde Cheikh Djibril Ba ɗum noon mbawmi wiide tan kala garɗo ɗo mi weltanima moon mi juurima moon mi salminima moon mi yii kadi golle moon onon fof mbeɗa yiɗi moon haalande ha ɓeydo ɗon laaɓede woni hen kadi ne wawi taw won hikka arɓe ɗo taw garano rowani sababu ziyare o kode jiknaɗam sanki Ndar adda ɗo no wirne ha wirna ha yimɓe en koto mafre Cheikh Djibril fuɗɗi tinde ɗum muusi ɗum ɗo rewde Alaji Ousmane teddungal maaya ha ina wirne o tinani min e kaldi ɗum mbimi on fodde ko min goto waɗimo sabu ko min waɗano kalifa Allah ma e ma way kono woɓɓe ɓe gandanimo no feewi kono mbeɗa sikki hande o ñalawma mo kalduɗen ɗum wonta wattu ummade ñande hen fewde hande subaka fof mbo pinmi mbeɗa ɓeydo yidde Cheikh Djibril Ba e golle mum neɗɗo so wi'ima ari mi udditma mi walluma donade bamma yumma haydara ko heddanma ko haalateno ɗo gillanani ko waɗi to guesa waɗi ga ma wo jibinaɓe ɗo taw nanat ɗum ganda ina mbawi sikku wona gonga kono ittuɗa fo muyniri bamma kay ɗum kam settini seeda yagal kay ɓurata ɗo ittuɗa fo muyniri neɗɗo ko mbawi wiyede o waɗi to waɗi ga fo ɗum ɗo ɓuuri mawnude min kadi garmi o waɗimi kadi afa ɓiɓɓe makko fof sa ari ɗon tan ɓe puntanma ɓe Allah rokki ina ɓaari Qur'ana ina ɓaari sari ina jangi école aji espagnol anglais fof no nana an ba janggani hay wow mbiɗa ya won mawɗo mumen ka puntaɗo sa rentaki tan a heɓat caɗele sabu ala fof ɗoɓe jooɗiɗo koɓe jiggoyto pour yidde neɗɗo goɗɗo yo are maɓɓe so wona teddungal ala koɓe cohli hen goɗɗum ɓe jiggoytaka janggowo Qur'ana ɓe jiggoytaka biyowo Allah wi ɓe jiggoytaka lirnoɓe ɓe anglais walla espagnol walla ko banggue français ɗum noon min mba Allah itti ɗo e nawiɗo Cheikh Djibril o ko winomi fof ko min fawi hen yetiram kala ko winomi min fawi hen yetiram yidde tan so neɗɗo yiɗima ko ɗon tan wawi hadde so neɗɗo kadi wima tinna waɗan bamma duwaw waɗan jiknaɓe ma duwaw mi ara mi walluma adda jawdi mum adda gayi adda maara adda diwlin on meeɗi yiide baɗo ziyare ina lowni hay basuji ɗiɗo basuji fof ko kamɓe gaddi wona min de kala ko waɗa ɗo haydara mi waɗani hen kadi kala ko mbawmi hen wadde kay ko jonggo mum rewi kay rokkimi ko dañmi ko so yawti Allah e nulaɗo moye jignaɓa ɗo tan egga galle mum ha laaɓa hande so kono ari galle mum to ina mbawi honde galle o fof saabu hay goto heddaki toon arde tan mbeɗa walluma do nadema yumma e bamma tawi ɗum welani neɗɗo bandiraɓe ko welata neɗɗo ngal ɗo almudagal so neɗɗo wiyama beela hoɗo ndowdimi ko mbaɗanmi almudagal gongal ɗum ɗo tan sina yona maayo ina yona ɗum minen noon min hande hamme bollol en kaali ɗo ko hande kam mi wona haaliyanke banggue Cheikh Djibril hamme bollol addimomi ko minen mbaddatno champion hande noon kam o jiirima foof kono mbawmi wiide tan ko yo Allah jutnan men balɗe Cheikh Djibril yo Allah jutnu balɗe mum jutno balɗe ɓesgu mum yidde nde o yiɗimi nde ko nden yidde ɓesgu makko fof yiɗimi
yidde nde o yiɗimi nde kanko babiraɗo o wi ko ɓesgu o fof yo yiɗam emo wawi kay wonde ceernam minen ɗiɗi min kojjidirta mi andandirani e ɓesgu mum walla soɓe gandanimi ko ustata kono ko Allah addanima oɗo hoddirgal ɗo koyngal kala hen neɗɗo waynodirani e goɗɗo huɓɓi o to mo ari ɗo ari kadi nafimi goto hen fof ina namnomi hol caɗelam mi ala caɗele hanki tan jamma tawi heccanki tawi ɓe cuwa hay yottade ɗo Misbahuddin o wi kam hol probléme joguiɗa mimi hol probléme jogoto maara e diwline ration e cakkuɗi e basuji fof ka anajji min hol probléme ponmi joga tawi wona yomiri ene woto hoɓɓe mbasa harde bandiraɓe ko wawi wonde fof en beltima en beltanima leñol men ngol en beltanima sernaɓe men hilifeɓe hay gueɗal gotal ɓe keddanani men yontere hen kili fof sen ina wiyami Moussa hono jiɗɗa yomi waɗ hono jiɗɗa min dararo hono jiɗɗa min ɓe ko yidde tan oɗon mbawi arde taw on namnaki oɗon mbawi hawridde hen mbaɗon ko poɗɗon wat jahon kono wona ɗum mbeɗa andi goto e moon fof hoɗo tolne am Allah kadi ceernumi mbeɗa andi onon hilifeɓe goto fof hoɗo tolne am ɗum so neɗɗo dañi ɗum e aduna Allah aatima Cheikh Djibril aati kam hami natti wurtede bolle puyɗe mi natti yaade gueɗe bolle puyɗeji ko aɗa duwno jignaɓe ma duwaw ɗum ɗo so tawi mbimi welani julɗo mi anda holko wellata ɗum kala ko neɗɗo wawi ɗo haalde ardi tan ko weltare ɓesgu Ousmane Dombo fof debbo e gorko mi weltanima moon kamɓe fof kadi ɓe beltanimoma Cheikh Djibril wonɓe wuuro ɓe mbawa arɓe fof gila jamma ko kamtoto arde yiidema mbimi bandiraɓe kala ko neɗɗo haali ɗo rewata koko yimɓe ndewno neɗɗo ar adda ko kalmi ko waɗa ko mbimi ko naɗɗo fof waɗa jungga e poos tottuma hunde bandiraɓe ma fof ha kawra ndaw ziyare mbomin jahata ziruji ɗiɗi sot tawi wona dogandu ko ɗo kilifa ne ara addoro bagage mum fof dogandu tan walla tareji maf ziruji goɗɗi fof jomumen mbaɗat jawɗele mumen ina jiilo barke Cheikh Djibril gona e wadde dutto kadi en itta kalisaji mumen no dokka amen minen almuɓe arɓe belma min belta ɗum ɗo noon an mbaɗaneɗa ngal ɗo gueɗal aɗa yi ujunere ziyare ko ɓen mbaɗata gueɗe mumen fof ina belno Cheikh e ɓiɓɓe mum mbasa weltade bandiraɓe e ɗum mawni am ha yeeso Allah kala ko dañmi adunam yo taw Allah wallatami kono mbaɗirmi ɗum ɗo hitande fof donade jignaba mi yetti ko ari ko fof mbeɗa yetta kadi mawɗo dongre nde maire commune Guédé Oumar Baba Ba ko maire jiɗɗomi korsinɗomi rokkimi teddungal décole fof ina andi teddungal Oumar Baba ɗo e décole naaɓe fof nan jooɗi ina gandi fodde nde maire commune Guédé rokki amen jeeri ndiɗo fof ina yiiti hoore mum e nder laamu Oumar Baba Ba min kam hooram haaju bawɗo hewde e décole mbaɗmi téléphone mbimi ko ni fof ko ɗon ɗum réglate ɗum tan ɗum so yonani neɗɗo e ko yonata neɗɗo heccanki tan min certe pan forage de mbaɗmi téléphone tan mbimi forage amen no paani ko 2 millions 800 appareil o jarata o wi kam ko fati mi nodda technicien o ɗon tan régla ɗum ɗo bandiraɓe ko ponnomi réglan hooram walla réglande famille am somi noddima an aɗa régla ɗum ɗon mbawmi tan ko weltanadema Oumar Baba Ba yo Allah yoɓ moƴƴere maire commune Guédé min beltanimom golle ma jiyama décole naaɓe fof beltanimoma jii golle ma jii fodde ma ko mbaɗɗa ɗo ko fof yiyama haalama yiyama ko mbatnoɗa ɗo wani ko ɓuuri hewde ɗum hikka kadi ko noon ɗum noon ko weltare tan min joganima e ñaganadema sa arno jooɗi mi kawruɗa hen so wonano hande ko wote budget
o aranno jooɗoɗo o ƴettano hoore mum konngol kala ko kewni o yiɗi ko yiide men mi yiɗa wadde kewmbo mi yiyani ɗum kono ko hannde woni wote budget ko ɗum haɗi conseiller ji ɗi jooɗade ɗo hannde min koye conseiller ji he jeyami Aliou Tall koye conseiller ji he jeeya ko minen tan mbasi yah sabu ñalande nde heddiɓe fof nani commune ina goto wote budget so wonano ɗum ɗo maire o jotto ɗum noon mi ko weltare tan kala ko neɗɗo haali ɗo ruttoto tan komi weltima Ousmane Cheikh Djibril a jarama kalɗa ko fof koye ma woni an woni afa galle o sa heewano muñal neɗɗo ɓurɗomo heewde muñal heewani sa heewano muñal hayso neɗɗo yiiɗi ɗon wonde hunde walla darade ɗon wawa sabu min jiiɗami ɗo mi wona neɗɗo bebɗo hofde no feewi min kofatemi tan koye galle Cheikh Djibril e yamirore waɗ ɗum woppu mbaɗa ɗum ɗo mi waɗa ɗon tan kono ko onon dokkimi gueɗal ngal yo bamon yiɗam horsinami rokkami gueɗal udditami onon jiɗonmi yidde jiɗɗonmi nde kalɗon fof koye mon woni Misbahuddin minen an min mbiyata ko yo Allah jurnu balɗe ma yo Allah rokkumo fandinde ko woni e ɓernde ma ko ɗo daraniɗa ba jiknaɗo ma ɗo ko daraniɗa ko jiknaɗo ma eɗe mbiɗa aɗa hettana jiknaɗo ma hanti ƴettuɗa konngol mbiɗa jiknaɗo ma kala ko mbaɗannoɗa ziyare e jenayse e inde e ko kewata e wuuro Dagana fof e diwanu mum ha yetti amen ga woppumi mi rontimo ɗum so neɗɗo rontanima ɗum bammu ñagante ko yo juut balɗe ñagante ko yo Allah moƴƴin fewnde emin ñagono kadi Moustapha Dia de Allah rokkata ɗum jutde balɗe e miijo mum de Allah yettinta ɗum par ce que Moustapha Dia ari ko wallude amen ko waɗanta amen ko so waɗano ɗum ko minen mbaɗanta ɗum koye amen ɗo heedani ɗo cheikhna ɗo heedani ɗo ceernajo so heedano ɗon ko minen keedata ɗon neɗɗo noon ɗo ganduɗa heedanima ɗo ganduɗa an fonno hedde ɗon aɗa fotide pinɗa fof duwanoɗa ɗum yo Allah jurnu balɗe ma Moustapha Dia ɓooyno ceylagal ma e Misbahuddin Allah rokka mon mission ngaji jogui ɗon ballal balluɗon amen ngal de Allah rokkata mon ha juuta ha yaaja ha ɓuura ɗo ha dañon ko jiɗɗon ko ɗum noon konngol ngol ruttoto kilifa to du'ano men sen paari hilifeɓe men ɓe ummo natto e nder eɗen ñaagui heddiɓe yo jooɗo ɗo bottari tawa ɗumen ɗo gotto ha par jara atay sen paari jehen bamole to duwaw ko ɗum ñaaguiɗen dokken hilifeɓe men ɓe natto enen keddoɗen ɗo fof wawa men ɗo tawde Allah jarama on jarama بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين الشاكرين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تاب على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف نظام بغير مضغم إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همد أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الحال فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقهما على الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمال وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمال ولا تختمنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان وأمنا وأمن موتانا من عذاب القبر من سؤال منكر ونكير ومكر الديدان
وبيض وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخر بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بحق القرآن اللهم اجعل لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين الناس سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم اهدنا بهداية القرآن اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن ورفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة هذا القرآن آناء الليل وأطراف النهار يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حزب حسنة وبكل نصف نعمة وبكل ربع رفعة وبكل ثمن ثناء اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خيرا وبالدال دنوا وبالذال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاء زلفة وبالسين سناء وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالضاد ضياء وبالطاء طهارة وبالضاء ظفرا وبالعين علما وبالغين غناء وبالفاء فلاحا وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواء وصلة وبالهاء هداية وباللام الألف لقاء وبالياء يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا وشفيعنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. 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 نصوحا إجابة مقبولة. آمين. عافية عافية عافية. آمين. الحاضرين والغائبين. آمين. الأحياء والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. يا رب العالمين. آمين. لا تخيبنا مما سألناك ولا تحرمنا مما رجوناك. إلى روح شيخنا ووالدنا على الشيخ محمد فادي مربى. آمين. إلى روح والدتنا حجاكم بكبابة. اللهم اغفر لهم وارحمهم بارد الله إظامهم وإظام. آمين. إلى روح والدنا الحاج عثمان دمب. يا رب اغفر له وارحمه. آمين.
اللهم اغفر له وارحمه آمين ولوالديه ولجميع المسلمين آمين والمسلمات بحق محمد صلى الله عليه وسلم آمين بارد الله إظامه وإظام آمين اللهم وصل الصواب إليه آمين يا رب آمين يا رب العالمين jërëjëf en gardi e ziyara o haa ɗo kolol sappo e gooɓiwol woni 11e édition ziyara alhaji ousmane ndombo mo ngannduɗaa taw ina waɗa ɗum omo ngannduɗaa ko jeyaaɗo allah moƴƴo cheikh djibriru ba mo dar salam dagana ɗum noon eɗen gondi ɗo e kodde alhaji ousmane ndombo hono oumar alhaji ousmane ndombo mamadou safiata malik pati ndioro ɗum noon ñalaamu o waɗi fayido wayino wayanno beele gartanamin gila e garal jeyaaɗo allah o e ha hano kadi ne jiiruɗa oɗo ziyara woni kolol sappo e gooɓiwol walla mbiyen 11e édition oumar alhaji ousmane eyo adi ko fof ko weltanade Pinde TV vraiment kadi min jetti allah no feewi aussi kadi min jetti bandiraɓe décolnaɓe foof min jetti uroɓe gamanaɓe jegesnaɓe hay pop commune aji ɗi foof min jetti fof kadi gaari mbaɗi darde mumen alhaji ousmane ndombo wona ɓiɓɓe mutan jeeyi ko leñol ngol fof jeeyi par ce que ummade heccanki ha hanki ha hande yimɓe ñallinani ballinani koko jahata jamma e ñalom moni foof ina liggo banggue mu o ina yiiɗa kadi yimɓeɓe ganda liggima banggue mu o ala seeɗa ala ɗum ɗo ko liggeyuji mawɗi goni ɗo yete goto fof kadi kala ko alhaji ousmane ndombo menno waɗande jiknaɗo mum walla menno waɗande bamum walla menno waɗande tawnum ari yooɓi e nder oɗo jiyare par ce que noddude yimɓe saɗani saɗi ko nodda yimɓe notoma ɓe notima e keewal ɓe notima e peewal ɓe gaari ɓe daarima guila hanki ha joni ɓe hen ummiɓe Dakar ɓe ummiɓe ha Amérique ɓe ummiɓe ha fof tout ça fof gaari kadi arɓe ɓe garani ɓe garani ɓe kadi kala mbo arani min ɗaɓɓi ɗum yafuyo ko jamanu o wayi noon kono min beltima no fewi gueɗe alhaji ousmane ndombo noon gasdata ko ɗum gueeci takkataka tarataka haalde hoore mum weeɓani kono tande min gandi kam ko haala ko e muɗo hande kam minen kadi min ƴetti hen confiance saabu minen fof adresse mumin jarat ɗo jaaɗa fof mbiɗa homo jibinma keñeɗa mbiya ko mbiya alhaji ousmane ndombo a dañi ɗon carte visa a dañi ɗon identité a dañi ɗon tout ça wadde nden noon ko ɗum weltare amen ko ɗum faara amen emin ñaago kadi mawniraɗo Moussa alhaji ousmane ndombo ha heeɓi Issa Moussa e Mountaga e ceerno Madane e ceerno Hammadou e ceerno Abdoulaye Ousmane ha Djibo kamɓe fof emin ñaagoɓe yo Allah juutno gurdam mabɓe aussi kadi moƴƴina battane mabɓe Allah ɓooni sutoro kadi e galle o ɓooni sutoro e leñol ngol ɓooni sutoro e décolle bamudi ɓuuri ko hen welde oumar alhaji ousmane ndombo en jii cheikh djibriru jeyaɗo allah moƴƴo o ko ɓesgu mum fof o addi ɗo ɗum holno waɗe mum cheikh djibriru min mbawa haaldude gueɗe cheikh djibriru saabu ko waɗi koɗo ina wawi taw won hannoɓe ɗum ɗo wadde won fonnoɓe ɗum ɗo kadi adade wadde guila e amen minen ɓe ha heeɓi woɓɓe ɓe alhaji ousmane ndombo nafodiranno saabu hande a nani limtama ɗo o nawi 50 e joyi makka koye dow matte limtuɓe ene tawa cheikh djibril ina wawi taw ko gollani ɗum ko hayso hewani ko cheikh djibril ari yooɓi ñamade eggi galle mum foof addi alaka woppitoon addi boluji addi cekki addi gayi tati demɗi tati jawdi tati sakuji maaro tati sa gueɗe ɗe fof ko tatiji ari kadi ari dumgal mum kadi o heewa hande ɗo won duuɓi ɗo jogui ɗi o wawi wadde déplacement arde hawri tawi oɗo jiyare ko yeddi alhaji ousmane ndombo kadi omo ƴetti ɓinguel makko afel o inniri alhaji ousmane ndombo o woni alhaji ousmane noon woni alhaji cheikh djibril ba minen ala ko cheikh djibril heddani amen minen galle alhaji ousmane ndombo minen ala ko cheikh djibril heddani amen minen famille alhaji ousmane ndombo kadi o yaɓɓi ko jaɓɓal mawnum o yaltinta ko sokaɓe o wallata ko miskineɓe Allah o safrata ko ñawɓe ɗum ɗon mawnum waɗanno o ari o yaɓɓi ngal ɗon jaɓɓal min ñagoto yo Allah juutno gurdam cheikh djibril ba min duwo kadi ɓesgo yo Allah rokkumo jaggadirde ɓe ndewodira ya barke Allah e nelaɗo mum ɗum ɗon tan hande ko weltare bammude ko beltade ha ganduɗan wawa haalde Allah jarama a jarama ɗum noon ko goto e sukaɓe alhaji ousmane ndombo hono omo ganduɗa ko oumar alhaji ousmane ndombo woni hen so tawi a haalinde inni mbima wadde a woppi cukalel weela lekki mbo lekki mum sodaka e jeere kono kadi ne kolol sappo e gooɓiwol en jetti kadi homo ganduɗa guila e abdoullahi ousmane ha yetti omo ganduɗa ko Issa ha yetti ceerno Mountaga ha yetti omo Hammoudou en ha yetti ɓen ɓe ganduɗa ko imam hono ceerno Madani kono kadi ni en mbi en jetti alhaji Moussa alhaji ousmane ndombo nde tawno o lurdani e miñoko en kono kadi o lurdani e mawniraɓe makko emo yonni no mbinomi ni galle alhaji ousmane no fewi kala ko jibina wiyete ko yo Allah waɗa hen barke kono kadi ne jiyaɗo Allah oɗo yo Allah accu mbayi gueece men ko juuti guila omo ganduɗa ko ousmane cheikh djibril ha yetti misbahu rasoul ɗum noon e kamɓe kala en jettiɓe en jarniɓe kono tan Djiby Dieng cameraman mo wonduɗa ko Jinne Pinde TV ko ɗo ina wawi jokken dañen élément goɗɗo ɗum noon Allah jarama jarama oumar alhaji ousmane ndombo
آمين يا رب العالمين. آمين. آمين. صلى الله عليه وسلم. آمين. آمين. Mandombo mi haali ɗo joni ko ziyare nde addi kam par ce que ko Moussa ko ceerno Alaji Ousmane foti noon ko galle o no wayde galle amen ni ko ceerno Moussa kadi no wayde yam ni ko ɗum addi kam. holno jiiruɗa no tawɗa ɗum saha jiiruɗa ma wadde déjà kono hande garɗa ko aɗa jogui welam non non min jogui welam min tawi no fewi malheureusement min tardi seeɗa min gonno ko conseil municipal pour vote du budget min ɗeɓi tardude seeɗa kono ɓayri min gari min tawi ɗo Moussa e ɓesgu ceerno Alaji Ousmane Dombo foof dekole foof no woruno ko weltare mawde te foof ne rewi lawol ɗum noon wonno ko monsieur le maire Allah jarama o jarama en beltima no fewi mayno dañɗo goɗɗo ɗum noon eɗen ko kuccidire goota e conseiller ji toon to mairie commune mo Guédé hono honorable Haby Sidy Ba piindi noon wiyata Goulet saabu ko gadiɗo e nder piindi ɗum noon jaam ñalle ma. eyyi no mbiɗa ni min gari ɗo ko ziyara ceerno Ousmane Dombo Ba addi amen noon koye délégation mairie o gardugol monsieur le maire kanko e délégation makko ko kanko min ɗofti min gummi koye conseil municipal vote budget amen kono gasata sona min gara ɗo min gari emen garde maire et ses adjoints et l' ensemble des conseillers foof arde notade sehil meɗen banimen gorko Moussa Ousmane Dombo e miñiraɓe mum e mawniraɓe mum e famille o foof nde tawno ko jiidaɗo ko godaɗo kadi eɗen gandi enen foof ceerno bammen Ousmane Dombo ko neɗɗo jaggal manggal e nder commune Guédé jaggal manggal e nder département so ummima ɗo alhamdoulillahi ɓesgu mum ne waɗana ɗum ziyara ene moƴƴi kawren hen te ɓe dañi chance mairie o hawri hen ɗum ummini maire directement arde hawrude hen et l' ensemble de ses adjoints. kuccidiri e goto e sukaɓe galle o Binta Moussa Alaji Ousmane Dombo ummi ko ha Dakaru holko addunoma? aduna kam ɗo ko ziyare o donc weltima no fewi on fof on jarama yidarde moon yo Allah hokku men wattunimo wuuri on jarama no fewi otisaji ɗi no kewi e otisaji no kewi mo wuuri kadi ma organisation ɓeyde hewde no yaari ni kadi no moƴƴi mais gongol ari kadi ma ɓeyde fewde weltima ha no fewi mbiɗa wimon onon fof on jarama mbaɗmi wuuri merci o ummi ko Dakar joni joni en tottat ceerno Saydou Sow ɗum noon eɗen gandi ko ceerno mawɗo ganda kadi ne joɗɗo gandal sukoɗo batte duuɓi kono ko mawɗo ɗo batte hakkille ceerno Saydou jaam ñalle assalamu aleykum rahmatullah ba modimbo ba Pindi TV on calminama on juurama
on beltanama kadi no feewi nde min jimon nde tan min gandi kam hande ñalawma o ceerno o welat o jirwat nde tawno neɗɗo sa yiiɗi ñalawma ma tine nane ko ma journaliste uji tawe mbeɗa eero kadi ɓiɓɓe décole naɓe nde mbattat hen hakkille min ɓuurimi erade e ɗum ɗo e jiaruji baɗini yo yimɓe mbattu hen hakkillaji kadi daronoke journaliste uji ɗi nde tawno sa yiiɗi hande ñalawma ma nane walla tine ko fof jokkodira e waɓene mabɓe no jiruɗen ziyara machallah wayi kono ko ndeɗo hitande ɓuuri welde ɓuuri hewde yimɓe ɓuuri wadde fayida hitande fof ɓeydot machallah ene no mbiɗa ni tan machallah mbeɗa andi hono wiyete Kandol TV kañum kadi nanɗo machallah ɗum noon ko weltare tan no fewi cameraman mawɗo no witano kadi ceerno Djiby Dieng kadi kankone kadi ma en mbi ɓiɓɓe décole naɓe yo batte mabɓe hakkille kamɓene ba modi en nde tawno journaliste ina tampi ñamata yarata daroto tan ko guila subak ɓorno paɗe mum gam yuɓɓinde ñalawma o ɗum noon ma en jottin ɗum ceerno Moussa inchallahu rabbi hol erango eroɗa sukaɓe jeunesse mbo décolle tareji erotomiɓe ko yoɓe mbattuɗo hakkillaji mabɓe ɓe tinno ɓe daro ɓe ñaago ɓe duwo nde Allah rokkata en ɗo radio e télé ɗo e nder décolle tareji kadi yoɓe mbattu hakkille kadi e daraniɓe ɗumen e hono wiyeteno e YouTube e TikTok wonande Pindi TV eɗen jeeɓa ɗum eɗen mbaɗa ɗum suivre surtout noon bamodi oɗo dardiɗeno ko karalla mawɗo machallah wonde de Oumar Bouhab kamne nan ɗo e hono wiyete cameraman men mawɗo no wiyete Djiby Dieng kañum yuɓɓinat golle ɗe machallah en beltima kolol sappo e goo ɓiwol ziyara alhaji Ousmane Dombo Ba birniɗo guite mo wirnaki ɓerde en gardi hen ha ɗo guilo hanki aljuma o ha hande ko ummi funnangue ummi hirnangue ummi rewo ummi worgo ngam arde tawtorede oɗo ziyaro e ballal Cheikh Djibril Ba mo Dar Salam Dagano en jetti bandiraɓe kala ziyara o no fuɗɗori ni ha no wortori ni kono kadi mi wi jonnuɗo décolle yonni galle alhaji Ousmane ko alhaji Moussa Ousmane Dombo joni joni noon tawde en gardi hen ha ɗo en mbino bisimillah kono kadi ni en mbi alhamdulillah tawde gasiri no fewiri en jeehi toon to ceheto ngam juurade jeyaɗo Allah birniɗo guite mo wirnaki ɓerde joni joni eɗen kuccidire alhaji Moussa alhaji Ousmane Dombo en gardi e ziyara o ha ɗo on calminama on juurama on beltanama en beltanima kadi diwan o foof en beltanima diwan o e département e commune Guédé fof no worno en beltanima leñol décolle fof no worno e ceeloji taariɗi ɗum e siyaare nde rewi lawol waɗi fayida golle ɗe peewi noddunoɓe ngari façon neɗɗo fof notima hen façon téléphone notima hen façon radio fof notima hen ha tengte radio men mo ganduɗa ko radio men Pindi TV on woni radio men mo ɓurɗen andede ina wayi kadi koye on radio gonɗen e haalde ni ɗo ɗum noon ko weltare tan wonani men hen ina wayno ziyara o bandiraɓe foof gari hano hanirtu ni eɗen mbawi wiide hol ɓetongo mbaɗɗa e ziyara hikko o ziyare hikko o ziyare meɗɗoɗo wadde fof wona oɗo ziyare meeɗa wadde goo ko jamanu notima ɗiɗi bandiraɓe fof ngare keewal tati ziyare o yaltama law anduɓe kaali almuɓe deftima hen ɓinguel men guel ganduɗa ko almudo wonno reftima hen Qur'an wattama ko yarama ko wawno fonno hen waɗede fof waɗama en tinani jambitɗe hen ala haare ala duka ala seydani enen fof taw eɗen gone jaam wonko ɓuuri min hen yodde ziyaruji ne hewno poussé ndire dogue en jii hay dadi ɓe gari kono dañani ko golli ɗum ko sirlu ma mo joguiɗa less walla ko sirlu tan mo ganduɗa ɗum ina jaaki yimɓe seeɗa ko ɗum wona sirram min ko ɗum sirru leñol ngol ko ɗum sirru wuro ngo ɓe notade e dental ɓe juɓɓina ɗum ɓe ndento hayso neɗɗo yaɓɓima aɗa andi koko yaɓɓuma jaafoɗa ɗum mbiya so wonano ziyare kaari o so wonano woto wiyede ko min bonni hande ñalawma kaari o ɗum haɗata wadde histoire ɓen gardani ɗo eɗen kuuli ma haare wat walla ma duko wat walla ma en jii hen caɗele ɓe gardi ɗo ko teddugal hakkude men e mabɓe hakkude capitaine o e men kanko no jogui hen ko addude hen élément mum jii hen élément ji mum hen ko ɗum o addi ɗum hen en jii hono monsieur le maire eɗen gandi ɗiɗo dumunnaji fof ɓe gonno koye vote budget hitande hesre fayande nde kono kanko fof jaggude o ari kono kadi wonko setti wonde
o heewana déplace de yaade kono kadi won baɗal ngal o waɗi ina teskini alay sago haale o addi ngaari o haali hen haalullaji baɗɗi fayida beel aɗa wawi artande min ɗo seeɗa. mbiɗa wawi artude hen maire o ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo joom fayida. Cheikh Djibril wi kala ko mbaɗanɗa neɗɗo woto wi neɗɗo waɗanma woto wi kaari rokki kam walli kam wiyete ko ñamli kam par ce que ko ñamande nde ganduɗa aɗa foti jooɗade ha daña no joɓurɗa nde surprise joɓa taw wona dogde tan mbiya aɗa yoɓa ala ka fadde ha teddungal neɗɗo ara e ma an daña no joɓurɗa. Guila o fuɗɗi ko teddungal woni hakkude amen teddule ɗen ɗon ko yamɗe gadori min mi notima ɗum laabi mi yeehi ziyare bamul laabi mi baddi campagne laabi kono min mbeɗa wawi wiide gulet ko ari ɗo notima. ɗum noon sa yi ɗum tan ko golle ɗe fewde e gollodiral ngal rewde lawol wona ngaari ndi tan ko budget gonduɗo e ngaari ko budget gonduɗo e ngaari budget commune o walli e ngaari makko entier e hakkudam e makko. ɗum noon teddungal ko teddule tan joɓeteɗo ko ɗum teddungal tan en dañi hen no weltare e nodden nota ɗen fotino maire noto men kay adjoint ji mum e conseil ji mum fof hilifeɓe fotɓe ni décolle hay goto mankani hilifeɓe diwan Dagana arnoɓe fof en dañi hen teddungal ngal ganduɗa en gonta ɗum yejjit ceernajo ko ceernajo kadi moƴƴo mo ganduɗa so noddama wiyama ko kaari ko heewi noto hen wannon kankone ko moƴƴuɗo ko tedduɗo so neɗɗo wiima armi walluma aɗa du'ano bamma ari addi gay addi maara diwlin hay basuji kay addi ko gonga ari ko walludema kadi egga galle mum fo ɓesgu mum fo ha laaɓa hay goto heddaki tawi wona rewɓe arde dunade jignaɓe ma on ko gonga e mum on ko gonga kadi ko wi koko ñamande o yoɓata o yoɓi ñamande. mataw en gardi hen ha ɗo a waynoto kala ko jiɗɗa haalde ka haalani bisimilla. jiɗmi haalde tan komi weltima mi weltanimon onon sukaɓe ina wayina min ɗo ɗo gonmi hande weltaram ɓuuri mawde foof komi jiggiyaki radio ji goɗɗi mi jiggiyaki téléji goɗɗi fof koko am ko woni ɗo koye radio ji eko woni ɗo e téléji e dental men pongal na kandol sa yi ko joguiɓe ɗo tan mbiɓe taariɓe ɓe ko hakkude baɗam tan e ɓiyam e miñam kamɓe tan goni ɗo mi addiyani goɗɗo mi haaldaka jobdi mi wiya koko ni mbatta hay goto wiyanimi déplacement amen ko ni ɗum noon so neɗɗo dañi ɗum yo welta Allah kadi jurno golle mbaɗaton ɗe rokka moon kadi jiyari jutdi eɗen mbaɗa ko mbaɗaten ko saabu kala ko leñol dañi nattude faggoyade ɓuuri en paggoyaki hande anduɓe en paggoyaki sernaɓe en paggoyaki joom diplôme aji en paggoyaki technicien ji en paggoyaki journaliste en ɓe ganduɗa ka cadre uji ɓe ganduɗa hande ko yeɓeteɓe e aduna he foof saka eɗen belno yo neɗɗo goɗɗo ɗum ko yo Allah jutnan men ɗum ɓoynana men ɗum bel ha mbatten ni mbo wuuri inchallahu rabbi. o jarama on wonno Alhaji Moussa Ousmane Dombo kadi mo wi embo yonnide ko no fewi enen kadi hakkude men e ceerno men Abou Habsat Coumba Hamme mo nguy ko kanko kadi joɗɗini en hakkude men e makko wi kalif ma Allah ɓinguelam nanɗo ɗum noon wadde ha joni ko wi ko gonɗinde ɗum en jiggiyaki radio ji en jiggiyaki téléji télé Pindi TV ɓooyi ɓe ɓoydi guila e teccan ɗum noon ko kanko jeeyi ɗum noon wadde so tawi yiyama ɗo tan ko wi ko Dialal Oumara ɓe jettama kadi e darde mabɓe fattam lamire guila ɗum waɗi ɓe jooɗaki saabu so tawi a andi meccal ngal no ngal siforini tan jomum en moni pop nana yawtina ɗo foti ɗo yawtinede saabu enen jogui karalle kese guila e TikTok Facebook YouTube fof koko yawtata saw so yawti tan ɓeydoto yajde saabu ɓuuri alaji hande gandama holko gandira sababude bammen baba Alhaji Moussa Ousmane saabu ko jewte ɗe waɗata baɗɗe fayida ɗe hewɓe ni jiiɗi arde ƴeewa hoɗo Alhaji Moussa hoɗi saaha yimɓe nodda en walla nodda Dialal walla nodda Oumar walla nodda Baba Abou gam yidde arde ɗo waɗɗum koko moƴƴi yooɗi ziyara o noon gase dow jaam yimɓe ñaami kaari hay goto haɓaka hay goto dugdaka
bisimilla tawi eyyi ɗum ɗon fof sa yi ɗum ko Allah no rokkimi ceerno moƴƴo rokkimi journaliste mo ganduɗa ko giɗam jiɗɗomi kay woni sababu ha aduna o fo andimi gila 2000 arani gila ava ɗum radio dunia hay RTS o wonani tawi ko min gandodiri mi ɗofta ɗum RTS mi jooɗo less e oto o waɗo émission dow so jippo min ko oto ho watti mi wiide ƴeeŋo jooɗoɗa mi suusa toon ƴeeŋade ha mbattumi jooɗade ni mbeɗa ƴeewana waɗa émission mi anda kam ko ɗum ɗo radio ɗo haalate mbeɗa ƴeewa min jippo min ko oto cihlagal ngal kala ko dañɗa tan jaggu kala no wayi jaggu emine maggal ha radio fulɓe ari de radio fulɓe ari ko kay wimi jooɗoɗo an gandal tawruɗa bamma ngal no ngal wayni e ko gollata ko e yimɓe ko cettintami hen ko jooɗoɗo kaala ñande hen min mi jooɗade 16 kalmi kono gila ñande o joɗɗinimi e 16 kalmi mondo o foy nandimi kadi eɗum ɓeydimi udditare mba anda kam ala mbeɗa rento gueɗe kewɗe sababude ne gandirami e aduna o mimi yahata mbeɗa haala bolle puyɗe wiye ko o haalannoɗa mimi yiiɗa hawridde e gueɗe bolle puyɗe image ƴettami wiye ko o wonno ceerno baɗannoɗo ni ɗum ɗo fof ko teddugal ɗum ɓeydimi kadi fof koye sababuji Abou Diop en jetti ɗum en jetti Pindi TV waɗɓe sababu kayenne de radio fulɓe natti tawi ko min tasdiri mbaɗi radio mumen mbaɗi galle mumen mbaɗi hen radio ha fewi gaddi mbi Abou Diop da ko messuji amen jawtate hen ko minen gandate kono sina yoɓe luwas min ganda sina yoɓe courant min ganda sina ñamate ɗon ko min ganda ɗo ummoto kamɓene min jettiɓe kamɓe jeeɓeɓe radio de Allah jutnata balɗe fewda moƴƴina golle mabɓe e nder minen kam ballal ngal ɓe balli amen hamin ganda ngal ɗum noon mi salmini fof en mi juurima mi weltanima ɗumen yo Allah rokku men wattude ni mbuuri ɗum noon caggal balɗe e bandum heblonade 11e édition ziar Aladji Ousmane Dombo gasi e kikiɗo hande o hana hanirtuni ɓiɓɓe julɓe gummima funnague hirnague rewo worgo département Podor commune Guédé ɗum noon ziyara omo ganduɗa ko Aladji Ousmane Dombo birniɗo guite mo wirnaki ɓerde kono kadi en jetti omo ganduɗa ko Alhaji Moussa Aladji Ousmane Dombo mo ganduɗa mi wi embo yonni galle Aladji Ousmane kono wona ɗon tan o yonni embo yonni dekole e hoore mum ɗum noon ko weltare kanko e mawniraɓe makko mum cok en jettiɓe en jarniɓe en jetti kadi bandiraɓe ɓe ganduɗa garino ɗo notitade e ziyara oɗo ummiɓe bang yo bang ɓe ƴetti sareteje ɓe ƴetti autoji fof ko gam arde e ñalama oɗo pattam lamo ko ñalama omo ganduɗa ko Alhaji Ousmane Dombo yimɓeɓe kaɓani keeɓi duwawu beltima kooti kadi ina newi taw hay probléme waɗani ko ni ñagortoɗen jomiraɗo subahanahu wa taala yo ziruji ɗi mbaɗirni e kala saaha en jetti noon kadi omo ganduɗa ko Abou Hafsatou Coumba Hamme woni Abou Samba Diop mo ganduɗa ko délégation pattam lamo équipe Pindi no woruno ari ɗo gueloɓe gari kadi en jii ko darde fattam lamire ɗo ko cuuɗi men kono kadi ni ko golle paydinde équipe Pindi TV waɗi ɗo kono kadi ɓe jayniyankoɓe woɓɓe wa ko wayno Kandol TV Oumar Bouhabou en jetti ɗum en jetti Dialal Leñol ɗum noon golle ɗe juɓɓi mbaɗi fayido ko mbiten tan ko wayni so tawi ina waɗa eɗen ñaago ɗum ɓuuro ɓanginede yajne ha yaaja koko wallata hano hanirtuni Alhaji Moussa Ousmane Dombo sago Allah sago ma Allah jarama a jarama ko ɗo mbaynoɗen ha saaha goɗɗo Allah rokku en tawtede ziyara goɗɗo garowo so Allahu lamɗo jaaɓi